Assalamu aleykum. E wonɓe suivude Fodé Image Diallo, haray mi hewrike on fop la lanndi ko jawwontire partije mon. E Allah taw hara kadi ko jawwontire partije mon. Kala ko wontiro e nder aduna on, haray non meɗe tori on, meɗe torori on ka fii Allah e Nelaaɗo, yo on aru waawon jentaade nde yewtere nde mi woni yewtude on ɗo. Nde yewtere partageanon lan nde kadi haa nde hewtoya duwaaɓe ɓen kadi hendaade nde, wano Alajji Sellu e responsable ɓe maɓɓe ɓen ka nder parti ton, haa hewtoyi Hajja Halimatu Dalen kadi Diallo e kala ko ɓe wontiri ni e nder leydi Lagine. Donc mi yewtira on ɗo non kadi needi, mi yewtira on gandal, mi yewtira on kadi fii on faamu, mi yewtira on kadi e ko tawata hiɗon haana andintineede e hedde nden toɓɓere ɗon, si tawi on yeggitay woni. Hare non lan tori jama on kadi militant ɓe ɓen yo ɓe jentoro lan hakkil, responsable ɓe ɓen kadi ka parti yo ɓe jentoro lan hakkil, ɓe faama, ɓe anda ko mo woni kon yewtude. Donc woɓɓe goo no ɗo non miɗe andi ɓe yiɗa wowlaneede goonga, ɓe yiɗa kadi yo Alajji Sellu wowlane goonga, ɓe yiɗa kadi yo responsable ɓe ɓen kadi fewte maɓɓe, ɓe inna ɓe bonni, ɓe yiɗa kadi yo responsable ɓen fewte, ɓe inna ɓe moƴƴini. Sina sago maɓɓe tun ko yo responsable ɓe yewte ko weli tun. Ɓe anda yimɓe sino ɗaɓɓude laamu, ɓe yewtiranay goonga, ɓe wallondiray satteendiiji e tampereeji fof, ɓe wallondiray. Donc haray non ko hon min mari ko mi yewtata ɗo, en fof meɗen en yi'i, en andi jama on kadi no seediti e o suka wakkiliiɗo, dariiɗo, darti, riskuɗo kadi mi innay ka parti waɗowo communication ji heewɗi, inneteeɗo on Mamadou Alpha Bari UFDG. Donc en yi'i gila tan e El Hadj Ba Mamadou, e ɓe maakanno mo, yo Allah yirno ɓe yaafo, wattida ɓe yaafaaɓe, ɓe maakanno Mamadou Alpha Bari, jokku Alhaji Sellu, miɗe hooli mo, miɗe yiɗi mo, miɗe yarli. Gila nden ñande mo non, ko Mamadou Alpha Bari jaɓi ɗum non, ɓe gollitiri kadi, e yi'i haa hannde, hiɓe kontini ɗen golle maɓɓe ɗon, hiɓe arde ka siège ji partout, financete campagne ji, manifestation, fop muɗum, alaa ko o participaali himo ɓaawo Alajji Sellu. Jon non hewti hannde kadi ko ɓanginen nde toɓɓere ɗo, andintinen responsable ɓe UFDG ɓen, andintinen Hajja Halimatu Dalen, andintinen kadi Alajji Sellu, ɓe ndaara ko duwa kon waɗe, ko tawata no handi kadi e ko waɗete kadi, tawata kadi waɗo on kadi mo yaani waɗirde ɗum non, hara na goɗɗo yamiri mo yo waɗu. Ko honno woni ɗum? Mi arta e moɗon jooni. Haray non ko minata kon, jentore lan hakkil, partageano lan yewtere nde haa président Cellou Dalein Diallo hendito nde, haa ɓengu maɓɓe kadi hendo kadi yewtere nden kadi, ɓe faama ko duwa kon yewtede. Responsable ɓe non, meɗe andi no woodi militant ɓe yiɗuɓe Alhaji Sellu, kono hara ɓe yiɗa ko Alhaji Sellu yewtete goonga. Yiɗuɓe Alhaji Sellu, mais ɓe yiɗa Alhaji Sellu yo laamo, ɓen en no nder ton. Parce que si ɗa yiɗi goɗɗo, a laaɓanay mo, si o bonni, inna mo o bonni. Wata hulu yewtugol goɗɗo goonga. Si satti wondeji gon ton, ko ma yewtindiranen goonga. Ko suite mi yi'i ɗe balɗe ɗo, suite on no ine La Première Africa, ino posti ɗo hankin ɓatakuru, iɓe waɗi ɗo ɓatakuru, iɓe wi'i ka nder ɓatakuru maɓɓe, ɓe wi'i ka nder ɓatakuru maɓɓe, ɓe inni Mamadou Alpha Bari UFDG mérite un poste ka parti UFDG. Mi miijiti, mi yi'i ɗum non ko gonɗi an nin ari, mi andi wawi parti on yewtuɗo ɗum ɗo on non, mi anda mo ndara. Min non kadi min e Mamadou Alpha Bari min yewtali ɗum, min yewtanali ɗum kadi, parce que buy aray joni sikkito programme ji gonto. Min e makko min yewtanali ɗum fes, mi aru tun mi ƴettugol avion wola ɗo, parce que en fop meɗen en andi cadre ɓe ɓen hannde kala UFDG, militant ɓe ɓen fof kala UFDG, hannde si innama ɓura ɗon wakkilede en innay ko Mamadou Alpha Bari. Donc hare noon miɗe tori jama on kadi, miɗe mari kadi seede ɓe kadi, miɗe mari kadi tawtuɓe lan kadi, miɗe mari kadi dariɓe ɓaawo an kadi, inni lan ko mi wowli kon ko goonga. Kono mi yewtata ɗo innde maɓɓe ɗen. Fii on mi wowlirani ɗum, en fof meɗen en anndi, gila Mamadou Alpha Bari iwtiri ɓaawo Alhaji Sellu mo wakkili, miɗe tori kadi yo wakkilane kadi konti yaara yeeso. Si ɗum ɗon feƴƴi, annden 2020, yawno ɓay Alhaji Sellu gañike ɓe jonnaali mo, foppo découragé no. Foppo découragé no, ŋaɗi tawi fop découragé. Ko Mamadou Alpha Bari tun immi yahata e radioji ɗin, wowla, wowli, haa laawi ɗin hetti, mooɓindira seɗa seɗa, haa hannde parti on himo ko woni ɗon. So yi'i Usmani en yimɓe buyno toon waɗe ɓatakurji, sukaaɓe buyno immo waɗa, Mamadou Alpha Bari yalta ka mediaji, ka Reflet Guinée, kumpital, ko suite ji ɗin fof, wowla, defanda Alhaji Sellu, defanda parti on, ko fii wata parti on yanu. Ko fii wata parti on yanu, ko fii wata parti on aayo, fii wata parti on bonu. En yi'i sukaaɓe sinaano wonnooɓe, sina en yi'i sukaaɓe wonɓe yaltude fii jiiɓugol parti on, mais en yi'i kakaraaji dariiɗi ɗi, Mamadou Alpha Bari en, Abdoulaye Ba en, Souleymane Souza en, ɓe fof maɓɓe ɓe wakkili, ɓe dari, ɓe wakkili fii wata parti on yanu. Jooni noon, si tawi parti on no jama on no anndi, hino seediti parti on, ɓeeɗo kadi no darori senngo maɓɓe ngo, kamɓe kadi ɓe mériti jonneede ko ɓe duwa kon ka nder parti, hara fii yo ɓe ɓurtu wakkilaade ka golle maɓɓe. Fii honno mi wowli ɗum? E ɗee balɗe ɗo, en yi'ii ɗo, Joachim Baba Milimono, o waɗi ɓatakoro, o yiɗi fédération ji ɗin fof, o faalano jiiɓude UFDG nde no yalta. Ousmane Gawal contactini ɓe fof, o faala noon jiiɓude fii parti on ado yaltude. Kono Allah mo wiyaale, o suka Mamadou Alpha Bari o yalti e ɗi radioji, média, o wowli, o defandi, o inni ɗi fédération ji waɗuɗi ɗi no signete, ko duwaɗi sanctionneede noon, parce que na laawol maɓɓe ɓe waɗi ɗum noon, ko bureau ji exécutif ɗi mari droit wolangol Alhaji Sellu, woni président d'honneur. Parce que en fof meɗen anndi. Jooni noon yehi fédération inni kamɓe de ɓe tawaaka e muɗum, ɓe anndaa fii muɗum, ɓe yalti few. Kamɓe kadi ɓe waɗi ɓatakuji, ɓe inni kamɓe yo ɓe lanndike yaafuye, ɓe inni ɓe anndaa e muɗum. Ɗum noon feƴƴi, en yehi haa en yi'i ɗo honorable Sellu Balde en, hooloranooɓe, wonnooɓe hooreejo fédération ji ɗin l'intérieur du pays, kanko e halfinaaɗo caisse bureau, caisse UFDG on, compte bancaire on, trésorier jo UFDG parti on. On noon kadi immike yalti, o kanko e Sellu Balde ɓe mooɓi, ɓe yehi tugaale UFDG njanene wonnooɗe ɗen ɗon, ɓen no mooɓi yehi. En fof meɗen en suti o ɓiɗɗo gorko ɗo, Mamadou Alpha Bari, himo dari, himo darti, himo wakkili toujours. Ko gila on say mi sikkitino, mi felliti min ni no gasa wooday ko ɓe ƴetti, ɓay ɓe lamprasiri Ablaye Ba. Ɓe ƴetti hoore laamɗo fédération o jonni, ɓe jonni Ablaye Ba. Mi sikkuno trésorier on ɓe ƴettatano ɓe non ɓe jonna Kale Modou Yansane, on non no jogiti poste. Ko ɓe ƴettu on non ɓe jonna Mamadou Alpha Bari. Mais waɗiraaka non. Ɗum ɗo no muusi haa feƴƴiti, si jama on yewtiranaani goonga ka parti, haray no satti wata heen yi salo huuwondiral ngal yare. Yurmondiral ngal kadi ni ko fewndo ko satti ɗo. Fewndo ko satti ɗo ko ɗo duwa yurmondireede. Fewndo ko satti ɗo ko duwa ɗo faamondireede. Yimɓe buy yehi iwi e o parti yehi. O ɓiɗɗo gorko no dari tun no wowla, no fijjanay, no jalanay, no wakkilani parti on. Kanko kadi ɓayna ɗum anna. Himo mériti jonneede poste ka parti fes, mo mériti ɗum non. Yo jama on immo wowlana Alhaji Sellu, ma ɗum haray ko responsable ɓe Alhaji Sellu wonɓe ɓen Lagine, wonɓe ɓen dirige de parti on, ko ɓen woni ala yewtude Alhaji Sellu goonga, ko ɓen woni yiɗana nandi e heɗitiiɓe ɓen poste ji ko nder ma. Sina ɗum goɗɗo wawata jogitaade parti ji ɗiɗi, poste ji ɗiɗi salo yonnugol Mamadou Alpha, ɗum wawata marsirde non few. Immode so on geri noon, mi yeetoto on ɗo, mi waɗa ɗo pause. Si on geri haa on perdi o, ko wallahi on niisanay ɗum. Si on geri haa on perdi Mamadou Alpha Bari, ko hakkunde Allah on niisanay ɗum. Ko waɗi hannde alaa dariiɗo darti ɓuri mo kanko. Ɓiɗɗo gorko himo suusi, mo anndi fii politique, himo wakkili, himo dari, mo yiɗi Alhaji Sellu yarli. Himo wakkili bimbi e kiikiiɗe, kala ko waɗete himo wakkili prêt. O mankata ka siège, o mankata kala ko waɗete, o mankata e muɗum. Ka médiaji ko kanko tun yaltata woola ko ɓuri kon. Immoɗe ndaharon ƴette parti politique kon. Min meɗe waawi innude si Alhaji Sellu yehi haa buusi tawi wawata, meɗe felliti oɗo no waawi halfinde. Parce que ɓe Alhaji Sellu fellutunoo ɓen ko yimɓe kelluɓe ɓe yehi. Alhaji Sellu tigiri yalti wi'i Mamadou Alpha Bari ko pilier-wal, ko tugalal UFDG, ko tugalal parti on. Jooni noon si ko tugalal parti on, jama on eno hooli mo, no hoolori mo. Jonne mo parti on, jonne mo poste. O noon meɗe anndi Aliou Ba ɓura o wakkilaade, président Sellu kadi ɓura mo wakkilaade, militant ɓe, responsable ɓe, hay e gooto ka parti ton ɓura Mamadou Alpha Bari wakkilaade. Kono mi yiyata Mamadou Alpha Bari no invité e voyage ji. Mi yiyata Mamadou Alpha Bari no invité Sénégal, ma ɗum Sierra Leone, ma ɗum Guinée Bissau, sifa ɗin piiji. Ko heɗiti ɓen fof, mi wowliraali noon ɗum ɗo fii addugol heen, addugol hypocrite yaagal hakkunde maɓɓe. Kono ndaare moƴƴa, miijitoɗe, ndaaron communicant ɓe mooɗon ɓe, ndaaron kadi wakkilaniiɓe parti on, jonnon ɓe ko ɓe duwaa kon, hanndinon ɓe, wakkilanon ɓe, wakkilanee ɓe. So on geri haa on perdon, so on geri haa on perdi o, ko hakkunde ñi Allah on annday. Gere haa gere, gerete ɗin fof, wata on geru haa on perdon Mamadou Alpha Bari. So on geri haa on perdi o, CNRD ko sifa ɓe tun faala. Wallahi, yimɓe ɓen nini ko sifa ɓe tun faala. Mi wowlirani ɗum ɗon wasi tawi ko piiji gon ton de. Wattane yila moƴƴa. O ɓiɗɗo gorko ko aɗen jo wakkiliɗo ni, ko aɗen jo marɗo talan, ko aɗen jo handuɗo ñan jonnede parti UFDG. O ñan no haana ardinede parti, parce que himo hoola jama o, eno hooli mo, no teddini fii makko. Immoɗe wakkiloɗen ndaaren. Immoɗe wakkiloɗen ndaaren. Yewtindaɗen gonga, yewten Alaji Sellu gonga, yewten Hajji Alimatu, yewten kadi responsable ɓe parti on. Si wonaa ɗum no wonni yarirde, gasata few. Ko oɗo tun waawi, ko o woni gorko suusay on nini. Ko o woni gorko suusay, ko o woni ɓiɗɗo gorko dariɗo darti, ko o gorko suusay. Immoɗe ndaaren ko fewndi kon, yewtanen fii muɗum. Ari noon, mi hewrike ɗo Bari Bobo l'Islam, haray ɗa weltana an kadi Sénégal ton kala ko wontirɗa. Immoɗe ndaaren, duwaɗen wadde ko gooto hannde prisonnier politique, hannde ma ɗum ɗumana gooto ɓuraama wakkilaade. Mo wakkilani hoore makko. Fii honno a taɓenooma mo? Fii honno? Miɗo humpa anndugol non. Ko ngayngu ni kaa, ko tooñi ni kaa, ko jaggu kaa, ko honno ni? Immoɗe jonnon ɓe fof maɓɓe, kala militant jo, naa non oɗo tun. Kala immiiɗo dari darti. Je dis bien, kala immiiɗo dari darti. Mo annduɗon oɗo no felliti. Wata on geru oɗo perdon fes on tigiri. So on geri on perdi on tigiri, ko onon niisata. Ko onon niisata. Parce que ɓeeɗo hay so on yii ɓe wonde ko avenir peuple on, ko pays on ko e juuɗe maɓɓe woni. Naa yo goɗɗo welsindo. Naa yo goɗɗo welsindo ɓe. Si ko min jogii tan, hara ko min wonno présidentiel, mi welsinda taw ka sifa ɓe communicant ɓe dariiɓe dartiiɗo. Moko baaba, Mamadou Alpha Bari kadi naa ko paykun han ton kadi, ko mawɗo ko ganndal, ko mawɗo ko hakkil, ko mawɗo ko faamu, ko mawɗo kadi ko fijindirgol hakkunde makko, fijugol hakkunde maɓɓe e jama on. En fof meɗen ɗe renti ka siège ɗo, siège assemblée waɗaama. Immoɗe yehe lanndoɗon mo kadi pardon, parce que en fof meɗen en anndi si tawi en immike, en wallitike ɓe, en foolay, ko en wallondir. Wata en jaɓu ngayngu haɗa en foolugol. Wata en jaɓu ko o saa'i ɗo laamu ngun uuri en, ko o saa'i ɗo laamu ngun ɓatti en haa hewti. Wata en jaɓu anngal pottal haɗa en laamu. Wata en jaɓu anngal wonu ngayngu. Wata en jaɓu ngayngu haɗa en laamu. Immoɗe daroɗen. Immoɗen yewtiranen goonga ka reniyooji ba, ka gunndo, ka kene, ka yaasi fow muɗum. Wata ko duwaaɓe ɓe hikkinireede dow, wata ɓe hikkinire ley, duwaaɓe ɓe hikkinireede ley, hikkinire dow. Ko duwaa ko hikkaade yeeso, hikkinire yeeso. Ko duwaa ko hikkerɗo ɓaawo, hikkero e ɓaawo. Ko ɗum duwaɗen waɗugol. Ko ɗum duwaɗen waɗugol. Haray noon miɗen tori Allah yo Allah hawrine e saaba ka jonde meɗen ɗo. Haray noon e miɗen tori e communicant ɓe UFDG ɓen fof yo ɓe wakkilo, ɓe daro, ɓe darto. Wata en jaɓu fes ko feƴƴata feƴƴinora en. Wata en jaɓu fes o ñaade. Wakkiloɗen, en fof meɗen en anndi hannde cadre ɓe ɓen ka parti fof hannde inne alaa wano Mamadou Alpha Bari. Naa ko communiquegol o non publicité ɗo, ko mi yi'i mo ko la première Africa o e nder o suite ɗo. Mi capture ɗum ɗo har il y a 49 minutes. Il y a 49 minutes gila on tigi poste ɗum ɗo ka nder poste maɓɓe. Si mi yi'i ɗum ɗo, mi capture ɗum ɗo. Donc, je suis entièrement d'accord e o publiɗo ɗum ɗo kadi.